en puɗɗorima inde geno towɗo mo lesɗani, geno joom yurmede huftidinde haydara nde ɗaccani, geno joom yurmede heerinde ɓe o jogori moƴƴande to laakara yo yeɗene ɓen, geno biɗo ene deftere mum teddunde wiyande qur'anil karim e simore innirande rom, geno wi kam de woni tagɗo en e mbaadi lohore, ɓiɗɗo so jibinama arata kene lohi ene leefi ene famdi sembe haydara wawa so wona bojji ɓoli. caggal nden lohore o waɗani en sembe nde gonɗa tigguyel tokocel a wawa suudde haydara, caggal mum mawna mbatta suudde pot, mbatta suudde booluji, mbatta remde, mbatta yaade, mbatta tende, mbatta ƴogde, mbatta wuppude, mbatta rondade, ha mbatta dogde aɗa diwa aɗa denko. ɗum de woni caggal lohore geno rokkuma sembe. caggal sembe o rokkoyma lohore kadi tuma nde mawnuɗa, gona neɗɗo cinñowo saɗa yaha jarowo seesa aɗa tuggo hay saro kama poti ndiyam wonata koye yerɓude ne dalƴa, gonta neɗɗo lohɗo o wanma nayejo kos. geno ne taga kala ko yiɗi nde tawno ko gando kumpitiɗo ñeññuɗo kattanɗo wadde taare geno. gonɗi geno yettini ɗum annabi men mo jami kise ngoni, nelaɗo men mo geno suɓi rewni inde mum, inde makko e inde mum, inde mum e inde makko, wi mine malaikajam kala mboɗo juulay o annabi e heymon gonɗinɓe geno juule e annabi o mo jami kise ngoni beele male ɗon. en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni woodede men e o duniya. kala mo duwanta ko jinnaɗo mum woni koye perte, kala tikkonowo jinnaɗo mum woni koye perte, kala gufowo jinnaɗo mum woni koye perte. ɓiɗɗo ko ma duwano jinnaɗo mum salo yiide defoji jinnaɗo mum, nde tawno sa woppani yiide defoji jinnaɓe ma joni joni mankamo respect. hakkude mon herƴa mbaadi waylo gonka. en duwanima anduɓe men tumane gandinen o diine mo cuɓiɗen. weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde hebla sukaɓe afrique, dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon musidɓe tedduɓe. en duwanima sankiɓe ɓe nde geno yurmotoɓe yaafoɓe. en duwanima ɓe cellani wonɓe e cuuɗi ha e galleji ene jahay haajuji men kono mbawana koye mumen yo geno sellin. en duwanima dumbaɓe dumbira ŋañŋañalde yo geno dumbiɗɓe, ŋakkaɓe nguura ɗaɓɓoyɓe yo geno rokkugo to kala ko alda e bewre. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke en mbi kala naasaande eɗen kaala cellal ɓalli, woni kala alhamisa eɗen kaala ko faati e cellal ɓalli, nde tawno cellal woni afongalu. cellal woni afongalu, afo cellal ko laaɓal, afo laaɓal koyma an neɗɗo o wonata. ɗum noon musidɓe tedduɓe, eɗen kirjina yimɓe ɓe hirjingo ngo ganduɗa moni kala ne foti wawde darade hirjina yimɓe ko faati e cellal.
eɗen poti tafde pelle ngam habtade rafiiji hande domindi en, domini yumiraɓe men, domini baabiraɓe men, domini giƴiraɓe men, domini kayiraɓe men, domini miñiraɓe men, domini rewɓe men, domini sukaɓe men. alay sago daroɗen kaɓoɗen rafiiji ɗiɗon. ndeɗo yontere ko yontere haɓade human binnagal, haɓade jonde mbasam gollago, haɓade ko fati e bange dewle e ceerle e dewle, haɓade ko fati e bange ñabbuji. alay sago yonti moni kala daro darletinde lan kaɓoɗen. so tawi ko pali mbari bamma, walla ko pali mbari yumma, walla ko pali mbari joom suudu ma, walla ko jontinoje mbiyen hono noon no pular wiyata mbari ɓiye walla wari kawma, alay sago gona neɗɗo darotoɗo aɗa rentino yimɓe ko addata pali mbasa deje. kala ko mayreɗa ay to bange Nelson Mandela wari ɓiɓɓe makko ko sida, ɗum waɗi gurdam makko pop wo haɓoto ko sida. ɓe jeeyi haɓe bitti ha Afrique du Sud, yaltini leɗɗe sida. aɗa yiya toon neɗɗo ponkol ɓuttol ene wonde sida kono andata, saabu ene yara poɗɗe mum ne safro. holɗum ko sababu ne Nelson Mandela oɗo henna jaltinɗo lekki mbiyeteki aloe vera. oɗon gandi aloe vera? yimɓe hewɓe hande bonnitiki mbiki koki loge, saabu so tawi a naate makke aɗa yeyaki gona galo joni joni ɓe jogui ko gawuji, ɗum ko ñiiƴe, ɗum ko jeese, ɗum ko caabune, ɗum ko gure, ɗum yarete beele jomum ne yaltoya. waɗi ko gawuji yimɓe ne bindito hen, ene keɓa ne jeeya, ene iwa États-Unis, ene fewne. kanko jaltindu kin lekki ki ko kin lekki safri cancer makko. omo joguino cancer ɓurɗo bonde cancer aji. omo witta leɗɗe haware lekki mbiyeteki aloe vera, o tawi kin safrimo, o naati e makke o wittiki haw watti safrude yimɓe, o watti wayande yimɓe cancer, omo ridda cancer yo yalta yimɓe. ko ɗum woni haɓade rafi. hande a yi bammane wonde jabet, nene mane wonde jabet, ɓiyene wonde jabet, joom suudu mane wonde jabet, aɗa wonde jabet, taf fedde jabet, ginniron koye mon fedde haɓotonde sukara. kalɗo garɗon tawɗon barlel toggi ngel toggitaki peroɗon dufon. kalɗo garɗon tawon tufameje ne mbaɗa ha waɗi jodol sukara dufon. kalɗo garɗon tawɗon café ne pewna walla kenkeliba walla lipton ne waɗa sukara waɗi jodol dufon. kaɓoɗon ɗum hare tinde, saabu an ko heptima ko wonta heɓtade goɗɗo. kono so tawi aɗa e galle aɗa jogui jabet, aɗa laara yimɓe wonɓe ɓe haqqillaji mabɓe ɗini tongi, aɓe luuko kamɓe ne sukara, aɗa andi ko toon ɓe jogori faade, aɗa acciɓe ka gaño mabɓe. saabu an ɓuuri andude no rafi o waɗanma, an ɓuuri humpitade holno rafi o waɗanma, wadde ka gaño mabɓe. haɗe mabɓe hare tinde lan tafa fedde no fotiri kala. kaɓoɗon jabet, kaɓoɗen tension, kaɓoɗen estomac, kaɓoɗen tuberculose, ha tente tuberculose. a yi neɗɗo ne ɗojja, eɗen gone galle, omo ɗojja, en ganda ko ɗojjata koko woni, kaɗen mo looɗe ɗe, kaɗen mo potuji ɗi ha ganden ko woni. kono ala ko ɓinguel kaari nan tan ɗojja, kaari kay ɓingu non tan ɗojja, tene an ɗo kaari ɓiyum ɗojjata ɗo, anne ɓiye non ɗon ko kamɓe pijjata, kamɓe ñamdata, kamɓe ɗandoto, kamɓe gondi, joni ɓiye watta ɗojjude. ɗum waɗi soɗen teski e nder men enen, so rafi goto wi dut, enen kala en dafete, enen pop en dafete. waɗi noon ko en ngala ko wiyete jertinde yimɓe e haɓade wone ñabbuji. alay sago dartoɗen darde tinde lan kaɓe ɗen. ko jinmi haalde hande mo ɗiɗi haalde seeɗa e cancer, kono hade men arde e cancer kaalen Aissa Diallo. eɗen gandi ko suka debbo e nder ndeɗo yontere jayndeli leydi Sénégal kala ɓanñini ɗum ha jagorgal leydi Sénégal Abdullahi Diouf Saar, jafone Abdullahi Diouf Saar, ha mettini hen mette mawɗe ko fate suudu safirdu wondu to Pikine. mi haalano holko woni jayndiyankagal.
jaydiyankagal ɓuri hande hay dadiɓe sabu dadiɓe wiiteɓe ko gendarme police douane ɓe mbawa yaade gaga jaydiyankoɓe lamɓe jagorɗe mbawa yaade gaga jaydiyankoɓe leydi wawa yitude gonga ga jaydiyankoɓe ko jaydiyankoɓe jiitata gonga e leydi enen noon en gullittako kono il faut yimɓe mbatta wullitade en gare aduna nattude deƴƴude aɗa fiye aɗa deƴƴi aɗa ware aɗa deƴƴi aɗa looɓe aɗa deƴƴi aɗa nefe aɗa deƴƴi koko natti ha laaɓi ɓurɓe en finde ɓe natti muɓɓude kaalat keɓa fodde mumen ɗum woni ko cheikh tijani an welede gueno makko wiyanno fodde hay goto joɗota ko ha totte fodde mum fodde tettete ne jogui tettirte ko cabbi ne jogui ko gande ne jogui ko ɗemɗe ne jogui ko bojji ne jogui ko tarlade e leydi ne jogui ko ɓoorade ha laaɓa yaaha no yimɓe khalifa sall mbine mbaɗani fodde ko fodde ala fof no waɗirtaki en ji kala sifa seppoji ene mbaɗe e nder aduna he kono finalement jomumen battinto ko hebde fodde mumen enen noon sen mbi foof tan ko allah ko allah ko allah tan ko duwuji men ma en gonɗo duuɓi sunka eɗen dippa eɗen kaala ko kalanɗen taw en ɓosani en keɓata fodde men fodde waɗi ko laabi mum hande allah walli eɗen jogui radio ji eɗen jogui jaydiyankoɓe so tawi a are suudu safrirdu ɓe calima safrudema ya haalde jaydiyankoɓe woto fa police fa jaydiyankoɓe kaala no worini mbasa ɓurtinde mbasa mankinde ɓe binda ɓe jayna automatiquement wayata kono ñomre sumini wayata kono ladde waɗa jeygue sumi haala ka yahat joni joni ɓen saliɓe safrudema ɓe joni joni haala ummoroɓe dow honono Aissa Diallo ni salinoɓe safrude Aissa Diallo ni en jii haala ka yelte site uji Sénégal pap gonti kana haala radio ji e téléji ha yetti jagorgal ha yetti premier ministre Mouhamed Boun Abdallah Dionne mettine mette mawɗe jagorgal kalfinangal Cellal Ɓalli dari duki hen hande kala ñawɗo jetti hôpital safrede ɗon hade tension ngaji ɗi jippade hade ɗum yejjitede kala garɗo safrete ko ni woni jokkodirde jaydiyankagal yonti yimɓeɓe muɓɓiti kunuɗu men yoɓe kaal ko haala ka safrata yimɓeɓe wona deƴƴere nde ma en gartu joni joni e lefol men ɗiɗiɓol so gueno haaji ko fate Cellal Ɓalli kala naasaande